kastoɓe arde way tawi tan mi anniyima dañde ɓiɗɗo mbiɗa jogori ɗum innirdema mi haytat hay mi jagga ɓiɗɗo mi ɗeɗa ɗum mi wara ɗum ɓurinimi an mi huccira e ma mi rokkuma joni noon a fiyatan becce fiyam joni mamoudou so woni neɗɗo ma resat rew makko ɗum ɗo e fuur accude men ɗo e tuttiran debba tuttiran haydara ya tawma Dakar an tan mbima ferat aɗa rewe debbo tan mo ganduɗa a ñallatinta a wallinta aɗa miijota o hakkille ma ne uddi aɗa wayno tan mo wala kanani an min noon kam sa wi Samba ne bonnedi ene hawi sabu wuuro ngo fof ne andi Samba bonanedi an Mamoudou ko kokkoɗa ko no ɓurti ko kokkoɗa ko no ɓurti hattanani te ay Dieynaba hay sa yeeyi laakara sa nani biyeteɗo Dieynaba so en certi ma doka jalta ɗon on laakara naata laakara min suusa mayi anni wal ƴeew mayɗo watta haydara heddi ko noon mayɗo arta kin hasna hen haɓɓa ha tiiɗi kek a faami en jotta tan mbawlen ɗum ndiyam ɗon ɗen jaltini wona noon de ko ni jaɓu Allah ko hiiri jaɓu Allah ngara mbaɗa suudu amen ala suudu amen a wawa walde min nden ma mbaɗa e salomo ha weete nani ko weeti maɓe liggiti probléme o bama wona koɗo holto wonat koɗo murlaɗo yeehi hurtoyi arti kalisaji galle ma nawno men mi artiri walla mi artirani wona kanko yeewi aduna ma arti ɗo eno o bonni aduna ma ha bonni noon aduna ma o mo bonni ɗo aduna ma ga ko fewnide aduna ma saabu gartuɗa ko jinna en ma dañe nden kirɗo mais poi so woni yan bo an ami taji em taji barbat akessa barbat Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Siko dak mi yadum an kam an ka jawi demi wala ko holɗum an o kas si wona he yimɓe galle fof a jeewa mbiɗa o jaari ko mabba o jaari ko kangaɗo o jaari ko dewɗo fan mi tottuma o kas cikkuɗa mi yadum ɗum o kas an kam an koni probléme ma yam ha darda non ndakas prochaine fois c'est siwo ataye min woni la première personne siwo nam ha pare sa pari ko wa hen mijo salamata biba mi anda salamata ko wa hen salamata on kam ni deɗo balde o huli kam seeɗa ni après dernière personne tota biba anani kam wala anani kay an ay jar mi nani ko kala ho mais wana question yawadem de mi onon fof pondi onon be tawme gallo fof dum tagi ciwa mo tek ton idim amirti ciwa mo après ana dan gangarim ciwa mami
mboɗo wiya noon joni mboɗo haalata fo hen daane han joni ko ɗum mi haala fo hen daane an joni a murti de an haalna joni an min komi ñakkuɗo feeɗo joni haalnam komi ñakkuɗo feeɗa ala ñakkani fayidde min comme ko kalan ɗom tan ya sukkonomi ko tagara jaabomi komi giiƴo joni ala wala en sa rentani ko bowol paɗade anani mi addanima ɗo e galle he kono min galle o ko jinmi foof ɗum wonede galle he moins 5 d'or anani en tout cas ad jag totanam kaas normal totanam ɗum normal jagoɗo ad jagoɗo ɗum wayno coofe ni welani so mi yiiɗa o ata hen sa pari ndufa bara dow mbanna ko goɗo atta gadana ko mi windat anin wona anani kam ummo ɗo il faut que min o galle à part d'aujourd'hui mi Allah goddi règlement kesi eyyi par ce que min mi joyi hami jewti min joni min komi ñakkuɗo fayda quoi ummo ɗo fof mi jaari ummo ɗo fof yewa kam hay oɗo ardo hanki ne yewa kam on tata kam kas dernière personne te min futno wonde première personne mi yara attaye joni o iɗi to salamata to biba mi wona troisième personne pour holɗum ɗum il faut que mi ummo hen o anda kam tawani il faut mi fiyamo ɗo hawa maytoron pour Allah jikko ko woni kadi gila garam ɗo ha joni min ronki heftindema ɗum ɓuri heftindema ha woni te an ko wona ɗum ko an ñandana wino ma wefa temenayi ɗi ha joni a wefanima nen ɗe ƴeer balɗe haydara ala barkalla ɗe balɗe kilineɓe ma kam hay goto arata hen mi jooɗo tan ha nangue mutta hay goto mi yiyata manda fof ko boni woni manda yimɓe fata Dakar manda ndar kam hay ndar ɗeɗo balɗe haydara mi yoori kos so yiɗi woto balɗa kam hen woto ko nawani so wona ɗum tan janggo mi haccitako de Allah seeɗi janggo mi haccitako walla men gila law Biba mi anduta nde ka kalta ko ene sertande e miijam ko ɗum woni mi sertini ɗum e miijo ma Hamidou aynu suudu jooɗi mi dañani ɗo jam jon natti asde kam ukku jam de mais yonton dam jom natti kam wedde nder ndu suudu so yontama ɗo tegondirat ko kosɗe makko lijjitani kam faalaka kam ƴewani kam sah ñande go si ari ɗo kalde mum ka kaldan mum ko utta suudu yalta uddude suudu yalta okkuma ɗo wadden harlo junggam fanga tiiɗi weddo kam dow leysa yalta ndax ɗum hina weeli e janngaɗo min kam cikkumi tan joom sellani joom tan no walda ɗe deweji baɗniɗa tan lelo deeƴ joom ñawi joom haydara heɓani ɗum ɗum selle mo wi kes haydara heɓanimo ko heɓatam hay ndiga ko heeɓi joom wadde ka jaaɗot seerem joom battuɗo ma tan waldu an daña tan biba horo dañ hakke walta ladde kaw ɗo anani ko woni ɗo haala ka anani e biba ari wullitimama gonga ni ko bonɗo neeɗi o wirtoto yimɓe o haaldata e mumen walla anani jikku biba kam mi haalantama kono hamande kanko o joguimo o ɓurnaki yimɓeɓe o heeɓi probléme o ari o yewtidi e mabɓe omo wullito e probléme makko min de sindo ko yiyandam min hooram e mbaɗanno feere min jewtidirɗen e joom bale omo heeɓa ko yiɗi ko min hande ka ɓeya dañ ko gandanɗan komi ala ɗum mbiɗa woni debbo mi yiyani ha joni mi wona nden ndu suut tan jomam kam metti tan min kam waɗa tan ndondi mi waɗa tan kappi mi mbasmi andu min mi tampi mi rokki mi tampi komi mayɗa ala ka mayɗo kay ɗum kay hay sa haalani ka mayɗo si ko foti no yontendema tan yonteɗa gorko wasa walde ma
ko holko addi bana on dugdat jammo walla a sefotom walla holko woni bana mon ha sibu kam wat dum kam jom kam hanga ka jinnaka ha wa sottemo yontenama mi haɗani ɗum kadi wiyene ene harla jungo ma ene ƴetta caabene ene yalta sundu sibu min kam mbiɗa wiide kam gueɗe gotel woodi neɗɗo sa wadde mum walla dugde mum walla waɗi ko welanimo a darato mbiya ɗum kaja welanimo jomum change méthode ƴeew goɗɗum ko waɗi ko welma kono ni ya joɗi tan mbiya a wondata e jomum ɗum ko no foti balɗe eɓan haalde yam goppa cunoɗa ko oto suno min sa suni mi jakot no foti balɗe ɗum waɗi ça fait une semaine nde waali ɗo fof tottama yontene ma a keesota ko haydara ala ɗum ko ñaw allah on seedi jomnango ma haalne gonga ko maw haalne gonga mbimami Hamidou joom haydara ko heeɓi ɗum joom seeda ɓe yare mum hom tan waɗa ko foti ko ɗon waɗa joom haydara ko heeɓi ɗum hay nokku heɓani ɗum ala won ko heɓimo hay heɓimo ko kaaɗi siko an mbaadi ndiɗo holɗum neɗɗo waldata e ndiɗo mbaadi gila tan jamma tan ha weeta wiya memata ndiɗo mbaadi Hamidou joom ko nattude kam mbiɗa andi accu kam yidde ala nattat yiddem ɗum ɗo wonko joli hen so yiɗi gummanɗa hoore ma ɗum so wona ɓeeɗo ɗiɗo ɓe harmuɓe gumme ma ɗum kam wonko joli hen joom no wano yiddem ne wano ɗoftadema ni e an no mbaɗa yontede e timmude debbo ni joom accuma ɗo ha weeta mematama ala ɗum wawa wonde ɗum wawa wonde te ɗum ko ma gummonɗa ɗum de ko ma gummonɗa ɗum mi haalanma noon he natum gay fin pama iɗan fitina mbaɗata ɗom nder rumo wuura min ni hen ɓe acci bam wadde fitina hay si ari nde suuda mi yiɗat haaldude mum ko ganduɗa ko ɗum haalateka guir heɓtude gorkam mais haalateka mi waɗi mais mi wawa waɗ feere fam heɓtude gorkam mi hande fam mbiɗa yahata salamata pour haaldude mum hande salamata ko nawlam si welin kam hande mi yahata wiɗa haaldana mum ɗen gueɗe wawi min komi cawtuɗa komi tesɗa huley kam potnomi haalde huley ala ɗo oy simi haalde mum wona ɗon kam waɗa kokkali ko mbawmi hen hande mi was andu no mbaɗen fa jahamde salamata kalami ɗum wi noon ma haaldama salamata aninima bone ma par safrantama ñawma kadi ɗum ɗo kala no wawi waade e kala ko biba wawi wadde joom ɗum wona fodde joom biba sohlude mo haɗa mo hoore makko wona fodde joom an ka kilifa makko ka jinnaɗo makko no wawi tawat sa haalde makko mawo fam walla o heɗoma minnene ko mbawmi hen mami haal mbiɗa andi kam ko tiɗɗo hoore wona majjere ma holi joom kono kam mbaɗen hen ɗum ɗo tan ndewen hen Allah tan wadde wina yejitide tengel waɗ ɗo mi woppi hen wallahi mi yejitani e ɗum welno biba wadde yejjiti ñande Hamidou rontomi ɗo jamma ha yaltinimi galle o wallahi mi yejitani biba haalani e Hamidou min mi yameɗa haala e joom yo leldo e biba ha jaam ala hen Allah ina wawi taw ko du'awam jaaba so naati suudu biba o natta won gorko Allah no wawi o naata suudu jaari o natta won gorko ya moƴƴere Allah taw so naati suudu ma o won moteur moƴƴo bel ma jibin par ce que ponnoɗa ko jibin yo ko fotnoma ko tottu fof ko toon yuppat ɗum kaw billahi an haɗɗum ani an an sala woni haalullaji gila mbaɗa fooƴe hannde hay mi ɓerde mettude min ne meɗa anni kono ko wawre Allah tan ko Allah fawi kam mi jaɓi mi jaɓri Allah wot feere tan jewtida e joom min ñagurima ɗum sibo Allah an biba kay fotani tikkande mo jomde Hamidou nde arɗo no haalanma ko haalma ɗi konguiɗe haaldama walla no waɗatma ko waɗatama ko joom kay ɓurno handude e haalde hen par ce que kanko woni ɓiye Hamidou kanko addata ɗum ɗo e galle he kono joom haalani hen wi ko biɗo hen patta aralo deƴƴo ngamani hen hunduko makko ni o ƴakkani hen o waɗani hen haydara ew nden kay joomi biba fof ko goto min kay ɓernam ɓuuɓe biba ñaw billahi kaw ɗum ɗo wona fodde ma ɗum wona fodde ma wat feere kala e ɗum bibaɓe ande fotani en weltade noon so hengil waɗanihengil waɗi sino waɗi gonɗuɗo e reedu dogat ñaw jinmi de ko mallami jawon lelta o famɗi gacce ka wala mane ko yidde makko noon i annen wallum mo wat feere jewtida e joom min ɗum ala ko boni yewtitta Allah ina wawi joom natta won gorko ay ya astahfirullah moƴƴere kohuɗo an mbiɗa daga junɗo nenam mana jontirɗa mi walluma e feere mana jontirɗa janggo ɗum kay alhamdulillah rabbil alamin
feere dañama janngo fin leloɗa e dow leeso ma kortoɗa cigginañ ma so mbi an yonta mbiya defañ tan ni foti wi a defani mbiɗa andi kam galle o kam so tawi ko ngel tuubakel karmu ngel kam defata salamata kam haala mum haalaka o salamata ala fof ko wawi aduna mum sowona mbaɗe mi waɗi nani o miijita ko defde nani kala ɗuma fof mbiya defani ɗo e joom artane ma kala nde jontaɗa wiya defani an mimima noon ana mbiyam ko wayno ko kalɗo ko ɗum ide de ɗum woni feere ko ɗum woni feere nde ko pina mbasa defde joni somi fini ti wiyon kam wayɗa dépense sala calna mbiyam mi defani somi tottima dépense o mbiyaɓe he so ko min tan hande on ñamata mi defani ɓe piɗɗo dow ɓe cammales mbiya an a defani so joom huccitema wima hanma defde kalnama haaju ma o ɗum koko feere kay so nden yonti wartat ani min ɗum fof miijinoki ɗum ka cukalel anda haydara waɗi ɗum ka cukali haydara anda ani aɗa wonde ɓe harmo tan ɓe e nder galle tan ne pijirma an hoto jaɓ hay goto pijirɗoma hoto jaɓ famɗude e nder maɓɓe ani won timmuɗo ñande fof ɗum mbiyanmami an faɗɗiɓe an ɓuuriɓe yodde an ɓuuriɓe yontede an ɓuuriɓe wonde debbo an ɓuuriɓe timmude wadde hoto jaɓ famɗinede hoto jaɓ famɗinede hoto famɗin hoorema an heeɗiɓe dow wona ɗum ko temennayam ɗi wat feere gaddade min mboɗo yaade sibu nan jangga ɗum won ɗo jengi eyyi anda fadde mbaɗo immo walla somi ari toon tan mbiɗa kalɗa kam haala haalis ana woni kam ɗum ana woni kam kalis te ari min mi jogaki mi ala tottoɗo mi ala dokkoɗo an kam ko boni kam jogui yitto ya liggoɗo nak ya liggoɗo mima ɗe baɗɗe cline ɓe garani ɗe baɗɗe ndar welani de wallahi ɗe baɗɗe ndar welani jiba si haajam eyyi humtima tan haaju ma si haajam humtima wat ko mbimami ko an mbiya debbo fem jumma iyo selli wonama kafe de jerem do kafe ay yal kafe ga ala min kam yarta kafe kay sinno ko seliya e seliya de bon yar seliya est ce que hamid seliya ad selli mo dum nya hen kawri ko na heda ki ko alan ban ko hamid ñande buri heñi jadde ñande hen joom ko ari am do en haala kala muyal njami toon réglude probléme o ngar min tawmi bammo ko seeɗa yoolo allah wiyete wallahi haali bone ko tawmi bammo ko seeɗa yoolo bammo ko bimami koko naati nder pisine maɓɓe tan wi puncan tan wima oppe maayo puuɗe nduuri e nangge ga bippe ga hen ɓe jaltini baba hankkadi min mbaddi hen min mbaddina ha babiraɗo naati nder kadi wallahi ko bone bonɗon tan yettude kay hami walla mi joo ko mbiyanno ma ko ñinnen tan ɗum witatma ha joni ha miidu min gilla mi joom ko ɓurti ko diwti ɗum gonmi ɗo mi ɗanaki mi ñamani mi yarani saabu allah e joom kañum miidu toon somi leeɓi ko kañum koyɗen min dal min natti tan famde hooram aissata min mi sikkono ko gajal kono ndegata ko gonga e ma aissata noon so tawi ɗum ɗo noon ko gonga e ma watta ɗum fenade sibu yahata hakkude ma e joom yahata sibu mi haalnima mi haltinima mi haale sunde mi haale weñde mi wimo joom wona gorko moƴƴo joom waɗaka barke fullaka e mum nani nde bonɓe foof cippiri nde jani koye dow joom atanda ɗum ɗon ara mi haalanma ay ko jiita ɗo ko omo ɓorno comci omo ɓorta omo yaha omo ñaaƴe nder ndar o waɗaka barke fullaka e mum comƴi ɗi no mbayi yodde ndi noon ɓernde nde wayi bonde wona yummo ko wona e bammo ko wona e rewɓe makko gonkala men aissata nani so gongo yuddi yo haane hidde ƴeewani ɗum ɗo ƴeew min ayi wona yi ay ɓornogal am no wayni ɓornogal ngal no wayi sofde ni fof noon ko woni nder ɓernde ko noon wayi yodde allah woni seedi wona caaha ay cofnam ɗam ɗo weccitto ko ɓernde nden wayi yodde ni nani te huccanam
Aissata gila hende mo rewe ma han lebbi limtu hande en pawndiri hakkude men ñedi foy Allah mboɗo haala ma ɓuri ma mboɗo yimma te kadi ka anda hen ko mboɗa ɓuura e jogade ma Aissata hul Allah kuljinaga kuccana ko mbimami ko Hamid ko ɓernde yiɗata accana ɓernde yiɗata ko ɓernde yiɗata te ɓernde yiɗata yimɓe ɗiɗo wawa jaggude ɗiɗo ɓernam nde koye joom hucci ko joom ko kam nan ko kalanmami ko tan jaɓa Jaari awo pawɗa an defde fakati na goppanon bakseɗi e lawƴani de a jaari min tawi an tawi an jaari an woni homo an fa an il faut mo defɗa ta gara tegodira ɗo kosɗe ma ɗe joɗɗa Biba wona ka cohluɗo bagage yalo jon hoore ma mi lawƴani an woni lawƴaɗo ɗo yimɓe ko annduɗa andi yimɓe an Biba wallam an ko woni wona ko lawjugol ha mi lawƴa mi est ce que min ko ɗum addi kam e galle he haalnam galle o ala mbinɗa mbima mbindano sellani so sellani haajum ala hen si sellani an wuuni to lawƴa boole ɗe wona ko lawjugol tan wona mi an woni pawɗa an defde fakande mbiya lawƴa mi lawƴani ko mbawɗa hen mi lawƴani ar fiyam wonata kam andi he ar fiyam he ko woni an woni defi fantini woppiɗon bakseƴe wi lawƴataɗe jaari woɗo fawi kam defde fanti woppiɗon bakseƴe wiya min maccuɗo yomi yaha mi wuyno mi lawƴa bakseƴe an jaari a tawi bagage on lawƴa ha laaɓe defi ha paari e defti kay lawƴa anne ha laaɓa so goɗɗo ari tawan laaɓi he mi lawƴani ko joom ko accudel o Aissata hayso mi yiɗama mboɗo horsinma ɗon kaldummami de joom kam kala ñande fof nde naɗɗa e makko ha naɗɗa galle makko Allah oni seedi so yiɗi ganda kam an kam gaɓri ma kam yo ase kasanka ma yo soodi Allah woni seedi loota ɓe jooɗ minima noon aɗa koni kelle joom jeewomo ko ñamowo yimɓe Allah wiite wallahi jeewowo salamata ko ñamowo yimɓe ko sukoña min wi noon gueɗoto ay tubakin ngel on o wari yiɓɓe tatu Dakar ay Hamidou min mbaɗamna min comme siri jo ko ñalle makko walta yo tubakin ngel biite ngel jaari ngel yimɓe tatu o wari Dakar biite ngel biiɓa ngel kam ɓuri bonde yimɓe on la ilaha illallah ɗel molno Allah on waɗaka barke fullaga ni noon an yew hamakano mawni de min wima noon ay o biiteɗo biiba o laɓɓe o dadorto te wona laɓɓe gurdi waɗa ɗo laɓɓe o ɗaga laɓɓe tati kañum o dadorto so yiɗi mbatta atta hakkille hoore ma an ɓeeɗo mbiya nata dare nder mumen ana miijo mbatta ko an min haysa jaɓanani min kam hoto jaɓan joom wonɗo min kam nde gandi fof mbaɗo darmito e ma mbaɗo darama kam mboɗo yimma mboɗo welto kono wona wiide aɗa accami ɗo yara wonta joom ɗum ko haala yimmi ko resede ala mi debbo kam jiɗɗo resede e joni wona joom resatma accu haala joom kam jaltimoye haala he nani joom hoto tottu joom ɓernde ma o tottu joom hoore ma e ɓaysata nonat dottani ko Allah totti ɓernde nde ala ko mbawi hen ɗum Allah oɗon ditta pawaɗa nani wona Allah ko an jeeyi ɓernde ma koye ma fuɗɗani Allah nani accu haala ma ka ɓernde ma nde koye ma woni ko an yiɗata a wona an yiyata awa heɓtinde ko jiiɗa ko awa tan jabde ko mbiɗa mi jaɓata si mi yiɗanama bone mi yiɗa jahatone galle he yimɓe mbarma mi wasa warde kam wotta hen wallahi mbarete Allah woni seedi toon ɗanata toon mbarat de la ilaha illallah ko ɗon mbaratma si mbaɗa wattu hakkille ko nani ganda mboɗo yinma mboɗo horsinma min hay somi humananima yomi arɗo tan mboɗo daruma mboɗo dahmito nani hay ɗum ni ala fala kalam hay tos ɓuuri pam ala nan sola nan ɗo nani ko mbiɗa ko Hamid joni ko kalɗa ko man miijo hen miijo hen de man miijo hen kamen kalma hen seɗɗa man miijo kala man miijo hen no fewi
a jaari har bonnedde har bonnedde te ɗemgel ɓolel jogiɗa haydara wawa wona haala ɓolo so yiɗi onon ko woni probléme monen ma ko an adi kam e galle haalnam wona an joni noon ay sa rena kam min wona kam andi wona ko mbanno mami ko ɗo yejjitani ko mbanno mami wala ko mbaɗɗa kam wala min ko mbanno mami an piimami ɗo haaron ka yaade mbiya kam ko mbanno mami an ala gacc an fandu gacc an o fiima ɗo haccarta hakkude suudu ma an mom ala ka am jinna ko sukkoɗa an biba ande barke an sa moyta kam o galle an sa rena kam an wala ko haal tan wala ko oɗo rokon ma fof ɗum waɗi cikkuɗa ko an wawi kam an fiyam so tawi a wawi ɗemgel tan ngel an sa rena kam an waddu an wallam an ko mbawɗa ko wona haala tan ɗemgel ɓolel noon joguiɗa haydara wawa wona taw haydara ko mbawa an mom woppi biba ma fiima ɗo ha maya fiide wona ñande ko an jingi ñande ko an jinginima ha ɓe mbiyaka koko wani wallahi somi andin joni mi seranta o woppi ɗum fiima ha cekkina a fonno oppude an mami ala ko ay an wallahi chaque jour mi haalnoma ɗum ay an sa rentama ɗo galle mi oppat ha yimɓe galle fof yalta mi fiima ɗo jaari billahi somi jaggingol goddol ma laakara paaɗa ƴeew mi fiyatmaɗa ay pisino ko tol nannudumama an wasentade kam tan woyno malaka ni ƴeew doto ñin wawi jinniyel dengue cem walla so woppinan biba ma liggum liggey rawandu ɓaleeru famɗundu gacce ngel kam anda joom waddata ngi jaari lawƴata jaari wuppata jaari defata wallahi ko rotere nde tan waɗi ɗum e joom kono wona nafdi kam ngel nafata ngel somi andin hannde woppi biba fiima ha cekkinawoma